getta min ɗon gaɗana barka derɗiraɓe heɗitoɓe ɓe watango kubaruji meɗen hakkilo en ɗon matina derɗiraɓe meɗen heɗitoɓe meɗen ɓadiɓe ɓe dayiɓe en ɗo andina ɓe haala shopping jaygol ɗum saare waddanande en kuje feere feere jakko ma ko laarni hande ɓornugal e mbiɗa limce kam diga ɗe worɓe e rewɓe ina noon e ɓikkon fuu ɗo heɓo ha shopping jaygol ngam majum derɗiraɓe heytoɓe ngam taskago julde layhaji diga jonta ɗo matoje ɓe shopping jaygol on keɓa limce ɗe qualité feere feere diga ɗe moɗon nonnon ɗe rewɓe moɗon ina noon ɗe ɓiɓɓe moɗon shopping jaygol ɗo waddana en battaji feere feere mbeɗa tisuji feere feere nder maji man ko nandi super gesner Annour, Gesner Simple, Phantom, Bazen Rich, XL, Toyobo, Wifi, Govno, konandi e majum ɗo ka pat ɗum limgal hande battaji feere feere ɗi shopping jaygol hande waddanta en accu non bo fahin derɗiraɓe heytoɓe ha shopping jaygol on keɓan kifineje bo hande marɗe none feere feere diga Dabanga, Janna, Minista, Tangaram, ko nandi hande miyaram ko nandi e majum ɗo paɗɗo ɗum inde geɓe e inde hande kifineje nonnon paɗe ɗe qualité feere feere ɗo tawi hande a shopping jaygol ɗo pat on keɓan nda woɗugo kuje nda hoytugo coggu nonnon to goɗo ɗon mari haaje nyotanego limce ɗon bo ɓe ɗon mari hande tela en wawɓe ñooliɗi zamanu ñooli kadi goɗɗo yiɗi fuu diga ɗi ñooli ɗi lesdi meɗen Cameroun ñooli ɗi lesdi Sénégal ñooli ɗi lesdi Nigeria e nani wato lesɗe meɗen kala lesdi fu ɗon mari hande ñooli kertari be muɗum to goɗo laari wiya ɗo ɗum Cameroun en hande ɓornoto iri limce bande ɗo ɗum ñogol maɓɓe ɗo ɗum ñooli hande ɓiɓɓe lesdi Sénégal ɗo ñooli ɓiɓɓe lesdi Nigeria ko nandi e majum fuu shopping jaygol ɗo mari hande tela en wawɓe iri ñooli ban ɗiɗo ɗo ka lesdi ndi goɗɗo yiɗi fuu eno noon ha jonta to goɗɗo yiɗi bo hande dede ko laari ñooli bo ɓe ñotan ɗum en mbi je lesɗe feere feere e bo hande ɓe ɗo mari ñooli bo diga hande saroji ɓe ñotan goɗɗo e mbiɗa jibbeje nonnon hande jompaji nonnon gareji komi wiya dawraji fuu hande ɓe ñotan ɗo ka ñooli ka qualité je goɗɗo yiɗi fuu ɗon heɓo hande ha shopping jaygol e gal ko larani haala ñooli man bo dernier délai mana hande ñalde ragare jabgo hande ñooli ɗum lattoto go'ore lewru layhaji to lewru layha darake ni ɓe accan jabgo ko manji ban hande ñooli man amma ban jonda ɗo goɗɗo foti hande matodira ɓe maɓɓe en dokkan lambaji maɓɓe goɗɗo holla ɓe hande ñogol kasawol hande yiɗi ɓe jaɓanan ɗum bo nde hande lewru layha man daraki tawon kada ha jonta dede ko larani kuje taweteɗe ha shopping jaygol limce rewɓe ɗon tawe ton diga super wax deuxiéme super Velisco coton suisse Côte d'Ivoire ɗo pat ɗo tawi hande be limce goɗɗe ɗe limtayi ha ɗo tawi ha shopping jaygol ha jonta derɗiraɓe heytoɓe shopping jaygol ɗo waddana e limce goɗɗe ko nayi ban abayaji ɗi none feere feere laffayji paɗe ɗo kam fuu ɗon tawi hande qualité feere feere ɗo tawi hande ha shopping jaygol dede ko laari hande kuje taweteɗe ha shopping jaygol derɗiraɓe toɓe toni photoji goɗɗo soodi kuje ha shopping jaygol nder lesdi meɗen Cameroun ko to o woni be gureji taariɗi Cameroun ɗon ɗo hande ɓe gerɓanan mo gureji taariɗi Cameroun diga hande Cameroun majum Tchad, Gabon, Centrafrique, Guinée équatoriale ɗo ka pat shopping jaygol ɗon tawi ha ton ha lesɗe limtade ɗe nonnon hande derɗirawo meɗen biyeteɗo Adamou Haruna lattiɗo nde ardaniɗo shopping jaygol man ban jonta en bolwata ɗo ɗo tawi hande ha Kano ha lesdi Nigeria o yehi hande fe'ugo kuje feere feere ɓawo to timmini ha Kano bo o dillan hande ha Cotonou ha lesdi Benin ngam taskango en hande kuje feere feere dalila hande julde layhaji shopping jaygol ɗo sifa kuje muɗum bo hande an détail be en gros fuu mana sodoɓe nonnon ɓe fe'oɓe fuu to fe'oɓe giɗima foti matote be maɓɓe to sodoɓe nonnon bo hande ɗum ɗo heɓo ha shopping jaygol ha jonta derɗiraɓe heytoɓe kala maranɓe haaje kuje ha shopping jaygol ban fe'oɓe en mbiɗa wato sodoɓe en gros ɓen man ɗo ɓe gaɗanan ɓe hande prix maɓɓe banno ɓe codirta kamɓe ha Kano ɓe ha Cotonou non ɓe gaɗanta ɓe hande prix majum ɗo banno ɓe peƴƴiri kamɓe ha Kano ɓe ha Cotonou non ɓe gaɗanta hande feɗɗoɓe bo ha meɗen to ni hande sodana kuje ha maɓɓe ha shopping jaygol kan ngam majum derɗiraɓe heytoɓe shopping jaygol ɗo wadda kuje muɗum diga yaasi lesdi
ban Kano ha lesdi Nigeria, Cotonou ha Benin, Istanbul ha Turki, Dubai ha Imarat, Shanghai ha Shin, ɗo ka pat ha berniji ha lesɗe ɗe shopping jangol hande waddata kuje de ko larani filuji muɗum. Shopping jangol yetti kala client en muɗum fu, kala huduɓe be shopping jangol ɓe fu shopping jangol yetti ɓe. Kan ngam majum deryaɓe heytoɓe, nda lambaji shopping jangol lamba Adamu Haruna matotire be mako ha gal WhatsApp. Ban wonɓe yasi lesdi nandi sai waɗa code Cameroun plus 237 lamba man kanka woni 692 12 30 09 en mbiyata jeego capanɗe jeenayi e ɗiɗi sappo e ɗiɗi capanɗe tati hunde jeenayi malama lamba ɗiɗaɓa 681 78 78 70 en mbiyata jeego capanɗe jeetati e go'o capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe jeeɗiɗi ɗo laati lambaji shopping jeygol deryaɓe heytoɓe kan ngam majum ko to on ngoni matotire ɓe mako e non ɓe ɗon mari hande groupe ji WhatsApp bo to goɗɗo yiɗi hande mata ɓe a lambaji dokkaɗi ɗi ɓe lowa ɗum nder groupe ji maɓɓe dede ko laari hande kala ko waddire gal shopping jeygol fuu groupe ji wasan hande musamman kertaɗi hande gal ko laari jargal kuuɗe maɓɓe ɗo tawe ton goɗɗo foti hande matotira ɓe maɓɓe ha lambaji ɗi en dokki ɗo en gerɓan lambaji man en gerɓan bo de hande photoji kala kuje limtade ɗe fu derraɓe to ɓe ngam taskago julde layhaji matotire be shopping jeygol.